imam almati almutazala salmini mo ne kongol assalamu alaikum ñi ngi dellu ci di ziaré mbokk yenen juro bandirabe teddube fof di ci jiital dëkk bu tedd bi ñu nekk te mu tenti kadi ngodo wuro ngo gonden hono ngingi waye di nuyu itam hande enen calmina kalmo ganduda koy ngodo wuro hodi di ñaanal yalla itam enen ñaagono Allah kalmo ganduda darim adande way wonde e wuro ngo no way woddude tali hande fannu metti fof itra wadama ndax mission enen duto en jetta Allah mom minu may dokkudo men tawede ha mbawden wadde nde do jonde di yeesal sunu enen kesdi hina juurade en ci sang bu tedd bi di sayyidi o mo ganduda hoore ma woni sayyidi ahmad hono nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam waye di yeesal sunu talibe kesdi hina gonangal men almubbe sunu teggin needi men kame tarbiyaaji men ci keppaaru sang bu tedd bi di mawna jimandi kilifa men teddudo hono Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu enen ñaagonde o jabante en ndax sabu so tawi o jabini en tan wonana men ɓural suñu nangulul so ɗum ala en mbawata ɗum naftarade ɗum jeeyi sababu enen ñaagombo ɗum fa tabarakallahu mu melni tem bi ngeen wax ni ena wayno lowdi ndi gadduɗen ndi hande ngam pour ñu jaare ci véhicule o wawa hen rewde hawo yawtana message makko o wi lowdi ndi ko lowdi wonde fayide les qualités morales d'un bon musulman woni ko wiyete ko jikkuji moƴƴi ɗi ganduɗa ko ɗum julɗo foti jogade mu melni bu ñu bëggee jàngale o wi ena wayno so tawi en jiɗi ɗum jangin jullit o wi julɗo nan la mën a jukkoo jukko yoo xam ni holɗin jikkuji wawi jogade ha ganduɗa dononu mën a seede ni kii kat so tawi ɗum yamay makko ma yimɓe mbawa seedanademo wonde ko wiyete ko julɗo ma ngay sàmmonteeg moom o won hormodiri e majjum kooku damay yëg ni ci benn o wi ɗum ɗo nere dañuy dellu obo andi kono timtotkal gotal tan mbawden luttare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam hono nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam suñu ñëwee ci kaw yonente bi alayhi salam o wi so tawi en ngari e fannu nelaado Allah sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ni men mbaaw wiide yàlla moo taggu jukkoom ko Allah manti jikkuji makko yàlla moo taggu jukkoom o wi ko Allah manti jikkuji makko hono addirni e alquran su ko defee bu yàlla taggee jukkoom ba noppi moom o wi wadde so tawi Allah manti jikkuji makko ha halti kanko nelaado Allah yaa ngi jéem o wi goddo mo mbaɗen wiide enen ƴeewa jikkuji joɗɗi enen ƴeewa jikkuji moƴƴi ngam wawde wiyeede julɗo o wi koto nelaado tan mbawɗa timtade mu am nag noo xam ni noonu la ko yàlla jàngale moom yonente o wi ne waɗi no ganduɗa ko noon Allah jangguiniri ɗum nelaɗo o wi enenne joyiɗen pinal e peeral ngal jiidene makko o wi sabu ko woni ko hakkunde men e nelaɗo mooy yàlla dafa wax ni woni Allah arsalnaka illa rahmatan lil alamin no wiiri ni e alquran yàlla moo wax yonente bi yónni wu wi ko Allah wi nelaɗo min wulani mo so wona ngir nga doon yërmande ci xeet mbawa wonde yurmede mooy li ñu seq ak moom ildeñol ngol o wi ko ɗum woni hakkunde men e nelaɗo yàlla o wi wadde ande so tawi en ƴeewa yurmede Allah so tawi eɗen darta yurmede Allah o wi en mbawata ɗum dañde so wona e barke nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi ha hande ko Allah woni ko hakkunde Allah e nelaɗo wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida muhammadu rasulullah
kon li yàlla seqati yonent bi o wi wadde ko woni ko hakkunde Allah e nelaɗo mum mooy lim ka seedeel mission woni ko seedinimo ko mission makko ha haljiri ñun nag o nulimo o wi enen ne jaɓɗen sunu yonent mooy ko yonent kanko woni nelaɗo men sabu kanko woni nelaɗo e fannu ñu islam waxee wàllu jullit o wi so tawi en garti e fannu te lu julɗo ñuy delloosi o wi ɗum nawtata en mooy baat bi yàlla wax ni inna diina dande nde Allah addi nde e alquran kon revendication yi bari na o wi wadde neɗɗo ɗo wawi jeeyede ene heewi am na ñu ni ñun ay juif won wiiɓe kañum yen ko sifuuji o wi won wiiɓe kañum yen ko chrétien ji ha hande o wi won wiiɓe kañum en ko banggueji goɗɗo goni kono Allah wi kala ɗo neɗɗo wawi jeeyede so tawi ko diine ko diine islam keptinmi o wi wadde julɗo so tawi enen inna to jeeya mbawaten wiide julɗo wawa jeeyede so wona e diine islam o wi joni ko holde ɗum heddi o wi ko jari wettude ko holɗum firti tigi tigi diine islam ha hande so tawi a andi ko firti diine islam o wi holɗum woni fandare mum yàlla dafa dogal yonent bi sallallahu alayhi o wi Allah haaje e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw ndew arata nde li mu ko fekkoon tawno ho e leydi nga xam ni ha ganduɗa ko ɗum aduna kewnuno mooy jaamu beneen woni rewde goɗɗum ɗum gandanɗa hoore ma ene wiye Allah mbir rek comme xéeram o wi ƴetta gueɗel tan ko wayno sanam inniraɗum Allah aɗa rewɗum o wi nelaɗo ko ɗum tawno ɗon kame majjere bi mu ñëwee yàlla ni ko o wi ndew ari nde Allah wimo li nga mën a combattre ko mbawɗa haɓade gam mission ma moƴƴa mooy da ngay combattre xéeram alay sago kaɓoɗa sanamaji ɗi sabu ɗi mbawa wonde Allah kono addirni alquran Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad te loolu xéeram yi mënuñu mel noonu wi ɗum wonne kon da nga leen di combattre sanamaji mbawa wade noon wadde alay sago kaɓoɗaɗi fi war a njëkk dindi o wi gam mbawa ɗum haɓade ko gadanɗa ittude ɗoyere woni majjere waaye xam nga réer bi o wi kono ndeɗon majjere nde Allah wino yena laara haɓo wax ko naka fi dindi o wimo yo ittu ɗum ɗoyere o wi hewɓe ganda nden majjere ko holnder majjere boobu mën nañ ko delloo si rek o wi ndeɗon majjere enen mbawi ɗum nawtude tan ci ñetti catégorie e fannuji tati bi ci jiitu mooy réere yàlla mi o wi fannu gadiɗo woni majjirede Allah takɗo ba mo defe ni la mu maye woon ha cikka mënu ko maye tay ko hokkirno ko hanki o wawa ɗum hokkirde beneen hande bi ci des mooy o réere wi sa gueɗel bopp ɗimmel ngel woni majjirede hoore mum ba fàtte ni loo dox ci kaw suuf ha jejjita kala ko mbawɗa wadde dow leydi e jambaragal man foti diidrade ñalawma ara ñu yëkkati la Allah rendinma e yimɓe cuutma denc la gasa leydi ha luggiɗa moftuma nder o wi woni ko foti watte beneen haqqille réer bi nga xam ne nag o wi majjere heddinde woni wattindinde nde mooy nga réer ba mënoo xam o wi majja ha wawa heɓtinde lumière annoore ak dul lumière e ko wona annoore te mooy ba ñoo dund o wi woni ko kewi ho e ndeɗo yontande hande leer dafa am ci nun koy xam o wi annoore ne waɗi no heɓtinirte dafa am ci nun koy xam kono ha hande niɓɓere kadi ene waɗi no ni heɓtinirte ñu xàmmee leer o wi holno mooy gandirta loo xam annoore ni bu ci nit ki adhéré woni ko ganduɗa dafay neɗɗo so yokku tawi naati hen fa ɓeydat ci digganteem ak borom himɓe mum hakkude mum e day gën a joomum sawar ci jaamu yàlla noonu la ñuy xàmmee leer o wi ɓeydoto softude e dewal mum Allah ko noon annoore andirte mooy nit koo o wi xam holno ne lu mu sawaroon ci keftinirta jaamu yàlla niɓɓere day yëg woni ni neɗɗo cëram no dañuy waɗani commencé softude e tayal dewal Allah ba nam daan jaamu yàlla yettere ɗum pullo amde bu la dalee ha rek no rewatno ni Allah watta yaarude caggal o wi ɗum noon so heɓtimama tan andu aɗane niɓɓere o wi wadde ɗum ɗon pour wane dëgg ko ɗum ɗon jaɗi faccirde ngam mbawen holude tigui rigui julɗo holɗum foti wonde darde mum o wi saabu Allah waɗi ko yàlla léeg-léeg mu utiliser o alquran wi sahaji Allah adday alquran ñenn rek lay waxal yaa ayyuhal taw ko wat hen tan haaldata gaa ñi nga xam ne ñoom woni ɓe ɓe ganduɗa hoore ma ko jabɓe ene gonde iman mumen te ko gonɗinɓe tigui rigui léeg-léeg mu utiliser alquran o wi kono sahaji o adday alquran ñu moo waxal mooy yaa o ayyuhal haalda ɓe ɓe ganduɗa gaa ñi nga xam ne woni yeddoɓe mu wax leen li o haalnaɓe
ko fadi be jang waye lele itam mu utiliser alquran kono sahaaji o adday alquran généraliser len ci baatu ya ayyuha o haalday yimbe fof wax ak nit ñëpp dal di teural faratam wada farat mais lele mu utiliser it alquran wax ya wi kono sahaaji o adday alquran taw haalda tan ko jom haqqillaaji bi muy soxlo mom wi Allah ko buri yidde kañum moy bo nekki julli so tawi awoni jullo pour sa nek julli deug ngam gonangal ma jullo wawa tidde ngam iman ma wawa heddade alay sago wonde haqqille pour mu and ak xel nak wi ngam wonde haqqille non wala tanta wi Allah addere holluma jarabaji ko mbawi wadde ko yibum la dal wi dum jey sababu o diidane nelaado mission wi dum do o hebtoma wi ko adi wasiyade nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam o wi dum do ko nelal dul dal faade yaadi be kono alquran alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون نينا كو بوبو ساي كومبانيو ñoo dum do ko yaadi manjey dum motax ñooñu duñu tré dum jey sababu kambe be perguta وأولئك هم المفلحون ñooñu wi sabu kambe ngone lawol portugol te so tawi jang won dalo ko kambe njordete wiye ko kambe ngoni dal benen bi mu ni ko moy ñi nek ko bi gidel ken dingi ngel woni wombe be bangi goddo te en gadde ko wiite ko sabotage wi nelaade wi mo kambe wi nelaade alquran a andartahum am lam tundirhum la yu'minun nena ko gis nga wi nelaade beedo net bo wacce won jant tawi atelleni nangde nange hoore nyalom mabe jew habe kaljit be biima be jiyani muni ko muno len wan lu nubi o wi nelaade ben awaabe holludu ko be jiat kono ha hande awaabe haalande ko nana kono de nelaade debi jaagde wi nelaade koy berde de ngoni muy jaxle nelaade be di jaagde ci nopp wi nelaade koy noppi di ngoni sabu benen ha hande wi nelaade koy gire de ngoni sabu be jiira yalla neena wi Allah bi mo dino rafi tes so tawi o wadi dum e innama aade sa tellini nangde sa awi nangde ni jomum jawata haljir ni ma yaani woni o mo gandana hoore ma jabani fawde giremu e anno ya hande Allah wi mo kanko nela ala miijo kambe ko be mbayi wadde en be mbayi hamnaade kono ha hande ni heddide wi nela ha hande ni heddide nelaade yi xol heddi wi nelaade amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yalla neena ko bobo def muni ko bi wi nelaade ko beedo keddi boko indi won sunu jamono moy ñi lay wax ni sa addi dum hande jaman hande ko be kambe mbiyan ma sa jodi min jule min jaade ma sa werti wudere ma waji be jang salatul fatiha jaade ma so tawi gam ari payata kilifa ma ari heddu kambe be payata kilifa mabbe wayi la wane gannaaw rek kono so tawi sa runti ma be ran be mbi kanko debo so sido ko hes bad bila firi ومن الناس وي قدان القران دي وفيدي دون باليوم الاخر وما هم بمؤمنين يالا نينا يونس يالا وي نلالو no be mbamani battade bo gëmé yalla nun la gëm sawi ajabi yalla be bi kambe ni jabi yalla sawi ajabi la hamne woni kambe ni bi aha kay kono e golle mabbe ayita dum sabu so be golli ganda wana golle kullu alla wana golle jabdo la har nelaade ko woni faandare mabbe dum o wi nelaade alladina amanu wa ma yukhadi'una ila anfusihim way xam nga li len dal wa ma yashurun neena dañ ci jublu nax yalla Allah wimbo woni faandare mabbe ko fontude Allah so gummi be bi ko jul kono bedde ngala hen bedde jul ala yama bi ni ko yow rek la ni nax nelaade mbale ko antane punta Allah yimala ambay fontude jabdo xam lele nga degg ko ko wax lele nga degg ko sahaaji ja gonde dental suura jungum wi min hay goto bulan hamonde jul te lañu tuddé te kalka fa hay jikku jul do sédé lu nek ayita dum lele nga gis ko yëkëti baamam ni ja gonde dental suura feden mu min hay goto bulan ham jabbe sia taw kalko sia way yemmi watta alladina amanu
yàlla ni bu la dalee na nga xam li la dal lenn la o wi ɗum ɗon noon Allah wi so tawi heɓtimama sa bopp rek kay andu ko hoorema tan puntata wa ma yasturu nen yëgu kono attinani ɗum noon yàlla ni yëguñu ko nag wi ɓe tinani ɗum noon ɓe ganda ɗum parce que nee na qualité yi ma wi sabu Allah wi jikkoji ɗi yiɗi ɗi ba wax ni qualité yooyu lu jullit mën a yore ganduɗa ɗiɗon jikkuji julɗo foti jogade ngam wawi wiyede julɗo wi hande biyewomo juulɗo ka juulɗo o wi wonta neɗɗo o ko kanko Allah wonata parce que bari na koy son o wini heewi tampowo jamma e ñalamma ngam wiye ko juulɗo sonn gudde bëccëg o wi aɗa tampa jamma e ñalamma ngam yimɓe ɓe mbima kaari ka juulɗo aɗa tampa jamma e ñalamma ngam wiyede ka almudo seeɗa wi so tawi nden tampere fof ngam yimɓe ɓe jorɓama tan mbima ka juulɗo walla mbima ka almudo seeɗa taw Allah wiya noon cheikh wiya noon wi ɗum ɗon neɗɗo ala gartam wi sabu Allah koko layani hoore mum ha halji wi Allah koko layani hoore mum sabu tagi kañum tagi yimɓe fof goto fof andi mi andi ɗum en andi ko wona e ɓerde mum wi kala jiɗɗo nandude omo gandanɗa hoore ma kañum mbiyami juulɗo wiya waɗa feere dartoɗa e nelaɗo Allah wi te nelaɗo so tawi en ƴeewi jikkuji gonɗi ɗi e mum dinañ ci jàng wàllu men jangu hen ko faade fannu pinal e peeral wi nelaɗo ko joom needi wonno wi ko ɗum jeeyi sababu hay arannoɓe makko ne kaala o heɗoto haaɓe kaldita ngam andude koɓe kaala i waɗi nelaɗo ko joom needi wonno wi nelaɗo kala saaha ardintu ɓuural julɓe ɓe yejjita ɓuural mum kañum goto so tawi ene jewta ko yewta e fannu diine ha so tawi ko yewtata ko ene gañam tawi tan ene moƴƴe e diine o yaadata hen wi wadde enen poti ƴewtade e nelaɗo wi gueɗel guiɗgel ngel ngel ganduɗa Ababacar ene haalanno ene wi ko ɗum ɓuuri hormorade nelaɗo saabu ko ɗum nelaɗo jangganiɓe haaɓe cikki so tawi ɓe dañi ngun jikku tan moƴƴi wi woni wonde jaamburu wi wonde jaamburu ko ɗum nelaɗo jangani o wi wonde jaamburu beele ko jooɗa tan dejja o wi ala o wi wonde jaamburu woni ɗum ɗo ko ganduɗa a yanannako ɗum ya heɗor ɗum nofru tan jejjita ha jiita ɗum itere ma o wi Ababacar haali gonga wi sabu so tawi a woni jaamburu tan a dañata caɗele xam nga bari na ko am problème wini heewi jokkiiɗo caɗeele problème yëpp li ko indi taw caɗeele mum fof ko addani ɗum caɗeele ɗen haa wirdu mum natta wadde faayide woni min nani ɓe mbi o wi min nani nangam nangam ɓe mbi nangam nangam holmo nanɗa ɗum haalantama ɓe mbi hol kaalɗo o wi o haalantama loolu di xëy di la yu baax benn par benn sumara moƴƴima ene bonna salatul fatuji ma ha jaaha barza tawa toon sawtu ndu ala haydara o wi ɗum ɗo hannde woni rafi ɓurɗo yaajde e umma islami ko wi ha tengti noon e leydi men ndiɗo o wi Ababacar wi nelaɗo jangguiniɓe wonde jaamburu haɓe cikki sa woni jaamburu tan a natat aljanna o wi kono Ababacar haali gonga wi sabu nelaɗo noddiɓe ɓe gaari wiɓe so tawi on goni jambureɓe mon gandu farata mon son gandi farataji mon mon gon hennet son goni hen tan Allah mo duwana mon te kala mo Allah duwani naata aljanna wi ko ɗum ɗon nelaɗo jangguiniɓe taw on sanga kala ɗo wetti kanko nelaɗo e yaadi makko nana biɗo kanko dal ko pinno suba tan o wi ko Allah nolimo kala ɗo wetti kanko nelaɗo e yaadi makko nana biɗo kanko dal ko pinno suba o ƴetti suwaɓe fof o addime banggue makko kala ɗo wetti tan kanko e yaadi makko nana biɗo kanko dal ko pinɗo tan suwaɓe fof goppi jinnaɓe mumen ngari gona yaadude makko ɗum ɗon ne ɓe joɗɓorto noon nelaɗo saabu on sanga kala mo noddi wiyama an tane ko sanam naggam rewonno an gara hande mbiya Allah ko goto mbiya an Mouhamadou mo ganduɗa hoorema ko ɗo e jeese amen nehida
an gandanɗa hoore ma ka juulo gonnoɗa wiya ko Allah numa nuy wax nag yàlla ni da ngeen xamul wiye wadde Allah wiiɓe on ganda noon min bu ma ko jëlee fas yéene ko insérer kongolam missionnaire so tawi mbiɗa waɗa ɗum e nulaɗam du dépendre ci fawata koye famille mum fawata koye duuɓe mum fawata koye leñol ngol jeeya ñu ni ko ci li muy dépendre yàlla ni inna ɓe mbi koye hoɗɗum fawto Allah wiiɓe kun fa yakun damay xool ci sama Allah wiiɓe ƴeewami tan e ko weli ham mi ƴeewa e ko weli ham tan mi sande mo belami e hojomaji o wi kono kanko Allah mo sanji o haw halji hono nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o toti ɗum mission universelle walla mission kuftodinde o wi onon makka fof son ndendi on ndendini doole mon on jantini hen wa Medina on mbawatamo libde wi ɗum ɗon woni jelode missionnaire o wi missionnaire ko jelode wotere tigi woni yettade e fandare mum waye pour nga atteindre ce objectif wi kono mbawa kono ngam mbawa yettade e fandare ma da ngay fexe ba yalla dimbali a waɗat feere ha Allah walluma e gueɗe ɗiɗi ha ɗen gueɗe ɗiɗi mbasa jeeyede e yaadiɓe ma ki ci jiitu mooy koo xam ne loo ko wi gadiɗo woni mo gandanɗa hoore ma kala ko waɗat jangguinde so yelte yi yeddoɓe yante hen yedda wi on tartin ɗum wi keddiɗo wonmo ponduɗa ha leeri nañ yalta neɗɗo niɓɓen majjindum ha majji o wi on tampintom wi ɓen ɗiɗo so tawi Allah wallima ha jeeha yaadiɓe ma yetta e fandare ma motax Mawlaya Cheikh Ahmed Tijani Chérif ɗum jeeyi sababu Mawlaya Cheikh Tidiane Chérif wimbo mission so tawi ene waɗe organisé ko adi mission woni uddete ha goto kala heɓa hen o wi ko jeeyi sababu mission o ene waɗa réussir ha manam suɓantiɓe jadata ha kaljita ko nden noon mission fuɗɗoto uddetede wi kamɓe en jogui fandare wi fandare mabɓe woni ruhu mo ɓe ɓuuri yidde ñalawma kala aɓe kuccita e mum woni ruhu mo ganduɗa hoorema soɓe pewndi ɗum ma waɗa sababu ha wawa dandude hoore mum woni ko addi o nelaɗo ene haalana Umar kaɗo haala o wi Umar are makko wimo minen de amen tiiɗe ma hay ko yimɓe karata ko mbiya ha nelaɗo ɓe mbiya ala o wi minen ni joni min natti ɗum jawde saabu gilli amen ma tan joni o wi nelaɗo muusi ha ɓooyi wimo Umar aɗa andi ko mbajoto mami gam naftorɗa Umar wimo ala o wi Umar mi haala nana mi hadma goppa sabu min ko mission kuftidinɗo joguima te ko ɗum tan namda e goɗɗum o wi Umar ɗum ɗon so tawi on tabiri hen on janata mukɗe gas o wi ɗum ɗon noon ko nelaɗo wonno o e Umar ha Umar hande wawi darade darde julɗo tigui rigui ha goto kala jiya eɗen yiɗa nandude makko kanko Umar o wi ko wayi noon nelaɗo wi so tawi aduna yeehi ha tolnima wone fannu ha missionnaire universel ari o wi yaadiɓe oɗon mission il faut ko darta e jikku nguɗon wonno e Umar nena sen détracteur alquran la e waxte o wi dana alquran wi nelaɗo Allah wimbo e alquran gandanɗa hoɗa wattoro koye mantude yaadiɓe makko wi yaadiɓe e nelaɗo muñanta muk anƴe muyen kono e hakkude mabɓe kamɓe aɓe nandiri aɓe laaɓodiri deedi wi ɗum ɗon hande woni jelode jiɗɗo wonde jaadiɗo missionnaire universel wi alay sago mission o jaranamo pellital timmugal ha ɓerɗe ɗiɗi wasa hen deede wi saabu ɓerɗe ɗiɗi kalɗo ari ɗum ɗon bonat wi so tawi eɗen garta e fannu ɓerɗe ɗiɗi e fannu yenanede o wi kanko e banggue makko Allah wallimo ha dandimo e ɗum ɗon neta o wi sahaji nana biɗo jaaɗoɓe LCH no mbayni tiiɗere LCH o wi ɓe kaani gonga saabu kanko ɓe mbaɗat
o waɗat aɓe mbaɗa o yahat o yaada e maɓɓe o wi woppidaani ɓe e jumaaji ɗi woppidaani ɓe e mbaɗanuuji ɗi woppidaani ɓe e naangde woppidaani ɓe hay nokku o wi kala jiɗɗo paaweɗa haa ngona timtorgal alay sabu ngona heen wi sabu ɗum ɗon woni jelloode jogoɗo dandude yimɓe wi jogoɗo mo dandude so tawi aɗen nayi kañum nene ɓuuɓa so tawi aɗene liggono sabu Allah kañum nen jooɗiɗe namdo haday wi on mande dandanma wi wadde ko Allah addata jamanu so Allah addi jamanu jamanu ene yaha Allah ƴeewa jamanu ha anda jamanu no yarat ni wona ngattam islam Allah ƴetta cuhlel waɗa e mum kongude pindinoji wi sabu kanko o meeɗa dañjude hay goto kusum ha hande o meeɗa ñaganade neɗɗo ko bonni o wi kala mo jiiɗa yiiɗa ara e nokku mum on andi so tawi o ari e nokku mum o findinde kala yimɓe kala ha yimɓe foppina o wi nelaɗo nde Allah nelotamo nde ko pour findinde yimɓe tan o wi kankone ko findinde ko yimɓe ho yaltani fannu mo Allah wi o julɗo ko noon foti waade yaltani fannu mo nelaɗo wi ko ɗum woni jikkuji julɗo ha hande yaltani fannu tari ko Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu o wi so tawi yo ari e fannu Cheikh Tidiane taade enen fof ko kanko ndenduɗen wi lazim Cheikh wi Cheikh sena waɗanno laaji mum ene wirde salatul fati o wi Cheikh ne wonde teere nde ngannduɗa sa fawino nofru ma e tillis mum hayso mbuuba ene diwa ma nan buuba ndiwoba sabu teere makko te ko kanko woni joom tari ko kono teddungal makko e nelaɗo jeeyi sababu soko waɗa lazim wonde teere ha so tawi mbuuba ene diwa manan mbuuba no diwaran ni o wi gueɗel kettiguel ngel woni ko faati koye hadarul juma gandanɗa hoorema neɗɗo jooɗat hay dow e mintaji 5 yaa juuɗe nen ya ngam barkiniraɗe o wi Cheikh jooɗo hono waktuji ɗiɗi ene wirde la ilaha illallah te ko kañum woni joom tari hode waktuji ɗiɗi en jooɗatno o wi gueɗel gonguel ngel ganduɗa hoorema neɗɗo ene dañi ɗum ha wiye kanko wawa yaltude hadara juma ngam martaba makko o wi Cheikh saɗa ƴewanno ɗum wudere wajib koye koppu makko bertatono kam e hadaratul juma ɗum jeeyi sababu wi kala bawɗoma tottude wirde e tari o wawanma manam woni o fawma e lawol ngol wanma e siratal mustaqim o wertatma annore nde kono ko heddi fo ko an ligganto ɗum hoorema wi sabu janggo ko kamɓe ngadi riwde aada wi ko kamɓe ngadi riwde aada wi dargue darat ha mukko dargue darat ha mukko ha Allah wi kaari yo suud junggo mum namde holno yettere o wi ala yo suud junggo mum namde holgol leñol jeeya o wi ala yo suud junggo mum namde hol galle diine jeeya o wi ala o wi ko woodi Allah wiyata yo ar yimɓe ƴeewa beele annore wonde nde e ruhu mum ene moƴƴi walla moƴƴani o wi ndeɗon annore so tawi ko annore salatul fati sa darima yimɓe fof ma ceedano mbi kaari ko mumunini hakkan wi so tawi wona salatul fati noon kanko mbawɗa haalde kanko mbawɗa wiide hayba nanata wi ko ɗum ji sababu julɗo jikkuji ɗi wawi ɗi jogade ha wawa seedanede il faut alay saago ɗin jikkuji rende makko o wi jikku gadiɗo woni ko adduma koye dow leydi ko adduma koye dow leydi hono dewal Allah rewde Allah ɗum adduma e leydi o wi dewal Allah ngal noon honno mbaɗirta ɗum wi yawade ɗum saabu Allah kono oto wonde pression hay goto wi saɗa juula yo Allah ji sababu saɗa hoorda hoordu saabu Allah saɗa asakal ma yo wondir noon saɗa hajjir saabu Allah wi so tawi ko yimɓe ji sababu tan moƴƴata o wi gueɗel keddigel ngel woni no guurdirta ni e hoddiɓe ma no guurdirta ni e hoddiɓe ma
wi koddirde ma woni hakkude ma e mum wala nelaɗo Allah hewno o wiide ba ñu dem ba seen xam-xam sax tolluwul fenn ñu defoon sax dëkkandoo dafay dond ndax li yonent bi daan wax xam nga la nga seet ak sa dëkk wi ko woni hakkude ma e koddiɗo ma jàmm gi dox seen woni jam gonɗo hakkude mon onon ɗiɗo nuyu ko mu delloo calminama o sabbitama dimbali ko o wasa ballama nga guide ko su ko nangu o majja mbattama e laawol so tawi jaɓi su ko nanguwul nag li ngeen so tawi o jaɓani noon ko won wawi ko wonde hakkude mon priorité mooy jaamu yàlla farata ma o farata ma woni dewal ma Allah gona e dewe ma Allah a haljinta hay goto haljintama way kono nokku fof jiɗɗa wadde hunde aɗa oppa haqqille haaloɓe o wiya yaata a winango ne waɗi ɓe ganduɗa ko ɗum tampi ɗumen wiya ɓattiɗani ko yurmade o wiya a yiyat ɓe jeeya jonde nde foti joɗade mais nana mbiye min nde somi ari e jonde nde kaari so yii ma wi a joni ko ɗo jeeyani o wi jarani o wi saabu mbiyomo kaɗawomo ɗum ɗon neta wona Allah wona nelaɗo o wi ko wona ko suuduma aɗa heɗo ngam hulde yaltude oto ma filmede haaɓe mbi kaari nan ɗon jooɗi jonde o wi ɗum jarani wi jarani o wi saabu mo kulta woto yiidemo wona Allah wona nelaɗo o wi hay kanko oɗon nene so tawi tini jonde annode ene foti tawtore ɗum o wi ɗum jeeyi sababu Cheikh Tidiane Chérif wi min kalɗo mbammi kongolam e ruhu almudam sobo haala ɗum so tawi ayi aɗa sohli annode ya heɗomo saabu sa heeɗi momo tan ma waw naftorade ɗum saabu ruhu ma jaɓɗum o wi ɗum noon ko konngol gonga waɗat ɗum o wi ɗum ɗon ko konngol gonga jeeyi sababu majjum o wi gueɗel keddiguel guel o wi Allah kañum tagi leydi kañum tagi asaman o wi nde o tagarɗe leydi e asaman hay goto wallani mo ɗum jeeyi sababu o werti leydi o werti asamanuji o wi jaren ha hande ko enen gaddi hande ko woni hoɗoyre enen gaddi leydi enen gaddi ceeri o enen gaddi leyɗele ɗo woni leydi naggam ɗo woni leydi naggam wi kono leydi wawde wonde foof e wuuro wago wonde foof sa namde maɓe leydi ndi nafuɗo coodi ɗum ɓe kalantama hay so tawi en mbima kaari yeeyi kam o wi namdo oɗon hol jeeyde ɗum wima yi lasde leydi ndi ko Allah werti ɗum ɗum jeeyi sababu Allah wi leydi hono tinnirte neɗɗo woni neɗɗo ko ƴettata ko tiinde mum ene sujje leydi wi ko noon leydi tinnirte neɗɗo ƴetta tiinde ma aɗa fawa ɗum e leydi aɗa sujjan ɗum o wi ko noon leydi yahata ha hormoma wi sabu ko andi maccuɗo wawa dañde ɓural so wona leydi ndi ganduɗa hoore makko ndi leydi Allah wertini o fof en tiinde makko omo sujju ɗum ɗum noon to kesi ha waɗi Allah wima an jiɗɗo wurde gurdam moƴƴam an jaaɗo ha wonde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam an jaaɗo ha wonde mission universel ha fawe siratal mustaqim sabu ɗum noon ko an ñagotoɓe o wi mo wonani lawol moƴƴuɗ aɗa wawi nen wiide wonani lawol moƴƴuɗ mbiya ɗum je sababu wima صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين yankoy ñaan kon su la yàlla tegul ci njub te bés bu ne nga ni da ngay julli te mu ni inna salata tanha wadde so tawi Allah fawani may lawol moƴƴuɗ te ñalama kala aɗan juula te adde alquran yo wadde aɗa foti ƴewtade hoorema wi sa woni e lawol moƴƴol a waɗat feede ha gueɗe ɗiɗi mbawa ɗum heɓtinde o wi ɗen gueɗe ɗi sa heɓtiniɗa ma anda ɗo guurduɗa e majji wi so tawi a andiɗi a berataɗi kono ma anda ɗo guurduɗa e majji o wi on gandanɗa hoorema jaɓani Allah te Allah jaɓa jarnanama haydara ya waɗa feede keɓtinaɗo yi an on ko Allah jaranma waɗa feede keɓtinawo wi keddiɗo woni mbiɗo jaaɓi te jaɓani woni mo Allah gandanɗa hoorema jarnanama haydara wi on kadi ya waɗa feede keɓtinaɗo ɓiyen ɗiɗo a berataɓe mais ya waɗa feede keɓtinaɗe firawol ko wino ko bandiraɓe mum sagade Moussa jahnoɓe nde ha wajiɓe ala fof kanane Moussa wi Moussa
ha jahniɓe on sanga e sawru hunde ha gotti ɗum boddi ndi ñaami kala ko wonno ɗon e ñoom ñëpp ñu daje sujud wi kamɓe fof gëm nañu yàlla Moussa di wax ɓe cujjani ɓe cujji ɓe mbi ɓe jaɓi Allah Moussa firawo mbaɗi eren ɓe mbi ko jeyi sababu on ponno namdade yamirore woni da ngeen war laaj ndigal on poti namdade yamirore ha keɓon on pour ɗon jaɓɓi o ma ganduɗa hoorema woni Allah Moussa benn hakim wax ni gis nga am na loo xam ne boo ci laajee goto hewno wiide won ko ganduɗa sa ñaguima yamirore a dañata ñu bari da ngay dégg rek da nga war heɓe aɗa namda ene ndima aɗa foti namdade yamirore nagam xamul o wi dokkom yamirore ganduɗa hono andani ko keewi nga laajte ndigal ba yamirore ha mande xam nga am na ñaar ñu bari ñi yimɓe heɓe ne sikki sana waɗa ɗum jar laaj ndigal rek tan namdahi wi hu addi o wonko faata koye guine islam wonnude islam Allah adi hokkude nder yamirore woto kala aɗa wawi wonnude islam e nokku mo ganduɗa o gueɗel kettigel ka almudo tijjani cheikh tijjani waɗima e tari wettude wuude mum wajif namda e sabu salatul fati koko waɗɗima jaam waɗɗima jalowo kala leydi mbaɗa heɓde wettu wudetama wajif jangga ko janggata wadde kala namde dari wima ya namde yamirode namde mo holden yamirode sabu yamirode fande e fallu famille walla fande e fallu Allah so tawi o fallu Allah Allah hokkiri ha haljini so tawi o fallu famille noon ene mbawi yewtude hen ɗum gongo nelaɗo sallallahu alih w sallam ko ɗum janggi wi kono nelaɗe wi oɗen gam wawa wonde alay saago gonda e pelliral alay saago gonda e pelliral wi saago pelliral ngal holɗum woni jaɓa wadde ko ganduɗa yimɓeɓe ko ɗum ɓe jiyata e ma ko faate hakkude ma e Allah woni juulɗo ne foti andude ko juulɗo wi saabu so waya noon tan en foti namdede o holto jeeya o wi juulɗo holno gandirta e mum ko juulɗo gandirta ɗum islam jaranimo ko jaranno mawɓe adiɓe o wi kamɓe ko adi islam ne daro ala fof ɓe dañani o wi ko hetti o woni jogaɗa wasila mu doy la wi wasila mo timmani rew caggal bu ñëpp doon yeete ni may yeete yimɓe fof mbajatuno hono wajatuno ni fewɓe ma keew wi sabu ne famɗe biyo so tawi on pewani jeehe laabi mum am na ñoo xam ne boo leen ne defaroo ba ma warma sa wiide pewani ima a muñanam ha ɗeɗo balɗe sabu tana barkade waɗɗo e nokku mbeɗa andi ɓooye judde ma feew ko jeeyi sabaru yinnoɗo yo muñ te andama no yaltata aduna mu lay muñal ba fan yi te xamoo ndax suba so neɗɗo wi muñanam ha janggo te anda janggo ma tawma par ce que neɗɗo sa rewe mum awa ɓeydade fon awa ɓeydade fon nelaɗo ka almudo tijjani guillema e cheikh tijjani ɓeyda ya lawol ma sa yi bawɗo mo fewnude ƴetta sa fatte bawɗo mo fewnude ɓama moy bo amé wasila mu doy woni sa dañi wasilu yo tim wi wasil timmude noon hono timmirde wona neɗɗo arata yima kanko yo timmi ko an annata ɗum hoorema motax ñu ni ɗum jeeyi sababu ɗum jeeyi sababu ɓe mbi ene heewi ɓe balle mumen beelani wiye ko kangaɗo hay goto fotani wiide ko kangaɗo taw joguiɗo caɗele ɗe fanno haqqille moy fekk nit ci leer kanamam wi kangaɗo tigui woni tawoma aɗa jooɗi yeesamane jalba annore aɗa fina 4 heures aɗa wiide salatul fati wima ɓokko ɗo ganduɗa ɗo garaji hen banggue goɗɗo tottiri hen haadayi wi mbiɗomo noon saɗa yiiɗo kangaɗo jaggo on nga xey rek ci ala nga nan ka yow kat ene widde salatul fati an pina an aada ya mawɓe ko goppuno mawɓe ko ɗum mawɓe goppuno ɓe ko nasir haqqe bil haq talatil haq julde e waktu e wondude wonde jambu ko ɗum mawɓe goppuno ɗo wi ɗum ɗo tanka aɗane ɗum ɗo aɗane ko mawɓe goppuno wi mawɓe tigui ma jaa ha beton ma e ɗum ndax mag ñi seen coono wi mawɓe tampere mumen aduna o fof wonno e mbaɗa feere ha nokku kala gox bu nekk rek ha nokku kala nasir haq bil haq ene jangge hen nonu fexe ba gox bu nekk mbaɗa feere ha nokku kala wudere wasif e wiyata e on waɗa ɓe ɗum yo gonde pellital ene juula e waktu nit ñi nañu yokku ci yàlla yimɓeɓe yo ɓeyde fannu Allah te mbatte halla haqqille motax tank yangi jëf ɗum ɗo tank aɗane ɗum ɗo aɗane e ko mawɓe goppuno léegi nag ña doon saboté man weddi o woni wonnoɓe wadda sabrade mawɓe ɓen mbiyatnoma an sa yetta ha ɗum ɗo tane ko ɗum o yetterno an ko ɗum naggam naggam ko ɓen goni waɗatnoɓe sabotage mawɓe te wax nañ ko ñëpp dégg te mawɓe jaɓani aada wax nañ ko ñëpp ɓe kaali ha yimɓe fof nani
gis nga boo amee sa jogima maam ah sa haja ar yen bidom minde tanam ko wali Allah sa jogima maamiraɗo wali Allah on gadditaɗo tane ma waɗe ma ganduɗa e fannu annore ha sa yi wali Allah mbaɗum heɓtide mbaɗo wi kala mbaɗon noon mam mum ko wali kamil sabu ma waɗa mum ko ganduɗa e fannu annore ha so yi wali Allah wawa rewde mum loolu mooy xàmme bi ɗum woni ko heɓtinde am na loo xam ni dellu ci wàllu wax la e fannu haala kono koye fannu dafay dellu ci wàllu jeexital ci rox te gis nga lu nekk wi hunde fof neɗɗo ne wawi hutorade charisme walla utiliser daraja mum no wayi yiɗede trompé ko ha funta yimɓe ɓe ha heddi ruh ba mu des rox ten ruh hay goto waɗum funtude ne andi ko ɓeydat ɗum e annore ne andi kadi ko usata ɗum ndax moom lan lay bëgg sabu ruuhu yiɗi ko annoore te lumière moo koy jaral wi annoore ene jaran ɗum hunde su ko defee nag waɗan organisation ci la yàlla di organiser ko noon Allah waɗata organisé ahiru zaman kooku prédiction yonent bi sallallahu alayhi wa sallam haalino ɗum mu ni demoon sax ba ni wiyatno ahiru zaman daɗoɓe aɗa wawi ɗumen limde ñu laaj ko nag namdimo holɓen woni daɗoɓe o wiɓe joguiɓe annore rewɓe annore o wi kanko on namdimo Cheikh Tidiane ahiru zaman so cheikh ne haalnamo hol daɗoɓe wi cheikh wi daɗoɓe goni joom pellital wi joom pellital tigui rigui ko ɓen goni daɗoɓe kono cheikh wimo kalmo ala pellital walla mbiyaɓa funtude a daɗa ha e ahiru zaman wi kanko yetti Allah o yetti Allah yaadiɓe makko ndax nun ku melul noonu mënoo doon mukk wi kanko ɓe jogiiɓe fof ko joom pelliraje o ko hetti muy góorgóorlu hetti ko woni tinnaare ndax kër gi kër Cheikh Tidiane Chérif te man danaa kanko ne o jaɓa ko Cheikh Tidiane heewani jabde wi kono kala ko neɗɗo wawi dañde kala ko wawi heɓtade neɗɗo e hadara o andu ko kañum addani hoore mum saabu sa are wadde hunde a namde mi yamirode mi waɗa walla mi oppa so tawi won janawo e gaska andi wona an ndax duñu xam sax li sabu kamɓe aɓe gande ko kewi o aɓe gandi aduna yaara ci biir donc xam comme xamul witade an anda wone aduna a yita birni ɓe ɓe gandanɗa hoɗma Allah ne andini ɗi wone birni saɗa waɗa hunde o wayno ɓen loolu la wasila nafar ko ɗowde neɗɗo faade annore nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum wasila nafar o widani gandanɗa hoɗema yimɓe maarifa ene bacciri ɗum hono walla zicrullahi akbar won hen gaddi fannuji e fannu zicre kono jangguirni zicre uluhiyat zicre tajliyat zicre nasiyat wi hen kala e fannu dekkede so kilifa jaggade e junggo ma hay sa janggi fannuji bonde zicre foof tatama yettade sabu wonɓe gandanɗa hoɗema a wano nawde hoorema kono zicre uluhiyat te boobu la nitu yàlla yi nam boobu la nitu yàlla yi jiiloto mooy zikrul uluhiyya woni zikru uluhiyya yo wadde jokkade kurus ene jippina jaɓe salatul fati o wino mbaɗi fayid kono ko ɓuuri wadde fayid woni jaɓe salatul fati ɗe ganduɗa ɗe yortinde aɗa jangga wi ɗamgal ngal jangguirta ɗum ngal yawata feere ha ɗamgal ngal wona ɗamgal jambour wi so woni ɗemgal jambo tan ma foof wi so wona ɗum ma janggo ha suba hay goto yita annore e ruhu ma wi hande ko ɓuuri tampinde hewɓe e almuɓe cheikh wi ko wayi noon tan ata yiwa mo gandanɗa hoɗema jamma ñalawma nene wirde kono sa yihri compte mum a tawta ɗum hay ndiga sa namdima oto ko wirdanno o e mbima a yoɓeɗama koddide makko sabu ɗemgal makko wi ko jaɗe ɗum koko nag buma koy wax ɗum ɗon noon soba haala ɗum ci aduna nu muy doxe ak ci yeneen kuréel ndax nun sunu kuréel wi kanko woye hadare makko kala baɗo yo fofto nu Cheikh Tidiane joxe kala Cheikh Tidiane jorɓimo kanko tono yahata man dama gisul ci wi kanko o yaani ɗo e dow leydi nokku mo gandanɗa hoorema ɓiitan ɗo el cheikh waɗo sabu Allah no wettan noon nde leydi ndi ala fof gorko gummiɗo walli Allah i wadde kan ɗo yiɗi yaade o yahat o yahat hono missionnaire tigi ko ɗum ɗo woni gongol kala mo jogui koye ɗum o wasima kala mo jogui koye ɗum ɗo o wasatama
ngingi bi ñu do wi do ngodo wuro ngingi maa ngi fi woon fii de wi do obo wonno do be no mbawi dum seedade obo wonno do 2007 hitan ujunnaji jeeɗiɗi o wayri do 2007 wi obo wonno do hitan ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi jall continue makka yembe yak o yawri ha makka yembe yadde jall ba ndawal o yawri ha ndawan mag ña fa nek o wi mawɓe on ɓe ɗon fof ene mbawi ɗum seedade o wi hitan ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi obo wonno wadde ɗo o wona ɗo koɗo e bima fi ñewi ndew ande ɗo ko kewonno ko kewi xam giñu ko ñi xam gandal ngal andingal ɗo ɗum je sababu adɗo joni ene ɓuuri lollude tan dafa siiw ene ɓuuri lollude tan saabu Serigne Babacar Seck moƴƴo o to Dakar to Parcelles Assainies la inde ko toon addi gorgui Mouhamadou Seck o waɗi ɓe présenté to Parcelles to Dakar nima ning ma japp won wimo no jagirɗa hamni jimo jagirɗa ha jagirɗa oɗo ko miñam kono ko moƴƴo kon xamante bo wadde gandodiral mabɓe ɓooyi wona hande biñu fi ñewi nde o arde ɗo kankone musidɓe mais bo tawi ɗo en jewtide ndi haara jenaɗo e wadde hunde so fuɗɗima lollu mission waynone goto foof andat famami mum ko nek indi sa ende goto foof anda famamo mum mi nani ɗum ɗo mi nani way man foog nani dëkk bi buñ ma xam kanko ba sekki goɗo wuuro so tawi andama wuuro miten go Fass ay goto andama saabu hanki wonno tenama dan doxale ñew wi ha hande no wornone mabɓe hande hanki ha hande ko noon woore mabɓe ay changement goto ala hen changement goto ala hen ndax lanu mi non moy koɓe gono waddude woni waktu jona ɓe gummoɓe juula soɓe kaljiti ɓe mbetta wulere mabɓe wajif ɓe jangga hoɓe janggata soɓe kaljiti ɓe mbidota tun faade haala mabɓe foof jewte mabɓe foof ko Sewtu Diagne wonno e wadde ko mission yaaji o foof ko ɗum tan ko noon ɓe goruno e ko Allah noon addata jamanu ba jamono neex ka mu génne wat waaye kono Cheikh Tidiane hoore mum yejjita mum jiidol ngol gandanɗa hoore ma toɓɓere nde gandanɗa hoore ma toɓɓere nde wanno du ko fàtte te am na loo xam ne ñëpp xam nañ ne bu doon ɗum gandanɗa yimɓe fof ne gandi so wonano mission mbiyata ɗum ɗo jarani ndax bi ma ko décidé Mawla Cheikh sabu nde firde nde wadde nde ɗo jonde Cheikh Tidiane wimo demal ma ba ngingi yahanam ha to ngingi nga sampal ma yatu lumière bi ma la jimana ham toon sabuɗo anwar nde toppimami ɗum kuɓɓalat nde fof e annore dama wo Khalifa Oumar Mbale o noddi Khalifa Oumar oya o wi Khalifa Oumar meɗen ɗo ganda ngingi de kono jiidani e guure ɗe kewno nde yaade saabu ko wuuro gandanɗa hoorema eɗen namdi tampere seeɗa e saabu toon hay bis wawan yaade kono hunde nde poɗɗen wadde te onon kon missionnaire uji mbaɗe feere mbaɗon ɗum min mbeɗen jooɗi mbeɗen jawa mon e kono hannde fof waɗama ha no hannirta ni ɓe mbaɗi ɗum ha no hannirta ni saabu haydara mankani hen e jonde nde ɓe mbaɗi ha no hannirta ni tigui rigui haydara mankani hen saabu ko yinno woni hoɓɓe aroɓe ɓe hoɓɓe julɓe fof soɓe gari ɓe daña ɗo ɓe jooɗi ɓe daña ɓe goni taw ñande mabɓe mankata jaram mabɓe mankata so siiri yimɓe keɗo konngol annore goto fof wawa naftorade hen kono konngol ngol kam ñifowo ɗum ala Allah waɗi o oppi ha joni o ari yewtu kono nde kala ko fata hen lekki walla ndiyam o yewtudemo kala mo yiɗa nanda konngol annore woto feere ha ndiyam kono mum ɗoyri walla leɗɗe gonɗe ɗoyri wasa ɗum hutorade ɗum tan addunomo ɗum wi Allah waɗi no haaldir ni o wi mbeɗen nde wara bismillah saabu yimɓe fof gandi organisation gonɗo hen omo yetta dendagal wuuro ngo gaddegol Serigne Babacar Seck honno haaldi ni omo yetta Cheikh Mouhamadoul Seck oɗo jooɗiɗo omo yetta dendagal dairat iman dendagal guure garɗe fof o yo haalnama guure garɗe fof
gummide ladde ɗe e ladde ngari wona hen ko sartaji gardi waye pour teewe jotaay bi jantude jonde nde ngam hutorade annore nde waye diggal omo yetta dendagal joom omo yetta joom muy Mame Gor Seck président tigi rek hono Mame Gor Seck président daayira imam Italie di ko remercier moom tam di ko gërëm omo yetta dendagal daayira iman e gaddugol Cheikh Alhaji Oumar chef de sécurité bi colonel Ababacar Sadikh Niang ak ñu nu àndal ñëpp ci comité d'organisation beeg média yi ci défi bi nga xam ni relevé nañ waaw seetal fii nu toog amul courant colonie fii amul courant wi ɗo ɗo gonɗen ala courant kono kala biɗom ala courant a jaɓata jewno way waaw parcourir lu ne waaw ba yàlla dogal tey ñu toog fii waaw kon lii mënul doon lu dul réussite wax naa ko léegi Seydou Mouhamadou Seck ma ne ko bu ñu ñëwoon def allahu nurullahi bi ma jaar wi hay so arno han hande yimɓe janggi allahu nurullahi li ci des ma ne ko mottali kese wi fof timmi waddi ko ɓeydade mottali kese la boobu laa timmi ko tan Khalifa Umaru ni ko yo hannam Halifa Oumar o wi ɗum ɗo dal jonde nde mbaɗen feere mbaɗen ɗum léeg-léeg ma toog ñetti fan ñaari fan sahaaji jooro balɗe balɗe tati o nana biiɗo onon conférence mo noon mata moon mbaɗɗu nangam nangam ma xalaat ba yàgg ma ni waaw xanaa o wi miiji ha o wi ɓe ham yoɓe mbaɗa le 14 septembre tawaniɓe ɗo hen fekk leen ko ma ni waaw ma ni leen le 17 maa ngi ci njingi laa wax ci digg 17 ogon to ngengi defe naa ñi ci doon jaaxle ndax dama ni bañ ko def pour lan o wi ko jeeyi sababu enen mbasa wadde conférence pour lan man gisuma jeeyi sababu mbir mu tax o yo yiyani ko jeeyi sababu ha mbasen wadde conférence o ci côté administration wona e côté lam wona côté diine wona côté aada o yiyani ko jeeyi sababu ha conférence o ne wasa waɗede waaye fekk na gis nga balaa bu fiy ñëw sax xale yi fi jiitu ñoom o wi ko waɗi sababu waɗ ɗo hen wi suhaɓe garti mom ɗo hen janggi ɗo ko janggata ko foti ko janggel foof parce que lii mooy dundal o wi ko ɗum ɗo tan wurtinte wuuro dama jaaxle sax bi ma ko dégg o wi hunde jaaxum sax ndewnan ɗum de o wi saabu o nden ɗum nandata dafa baax ndeysaan Cheikh Ibrahima Diagne Fass Daouda di ko expliqué gaa yi kat def nangam mani de o wi o nani Daouda ne waɗa expliqué waji Cheikh Ibrahima Diagne waji ɓe nangam nangam o wi kanko hunde ko jaɗede sa waɗimo boo moytul samedi ak dimanche lay mujj dem ma dem o wi Daouda ne sa rentaki ko samedi mi yahat samedi mi yaha dimanche saabu kanko guila won suuf ha joni mooy dañ daan wax yimɓe fof ko noon gandirimo sa yiiɗi mo tampinde yitama oto ma ref ɗum wayde ka wimo noon ko keeɗo reftat ɗon samay xarit dañ ma ko daan tooñ o wi sehla makko ɗum toñirtunomo boo ko bëggee sonal ene mbiyatnamo kanko tan sa yiiɗi mo tampude wimo an oto ma ref ɗum wayde xam nañ ni am na loo xam ni nun ci aada lan kay delloo te que mënu aada neɓe ɗum ganduɗa koye aada tan fawi te kanko jaɓani aada kanko koye haqiqa o wuuri remercier suñu waay jur yëpp o yetta jinnaɓe ɓe men foof di remercier suñu mbokk yu tedd yi o yetta bandiraɓe tedduɓe foof di remercier tam suñu omo yetta ha hande neniraɓe nena yimmiraɓe ɓe foof loxo mama soxna Mbay waaw jetta fof calminaade fof o fawɗum e junngo mama sohna Mbaye o wi Halifa Oumar o jooɗi to e Medina Cheikh enen seedo e mama sohna Mbaye o wi Halifa Oumar wimo waji ɓe toñama tan kono sohna mama Mbaye ko gonɗoyanke wax na dëgg ndeysaan waaw te pas-pas rek am solo ko pellita tan waɗi fayida pellita tan waɗi fayida wallahi ndeysaan waaw ñu baax ñëpp suñu mama wi sohnaɓe tedduɓe fof ko yimmiraɓe makko soxna yu baax yi nu mag sohnaɓe tedduɓe fof ko neno wiyataɓe soxna yu baax sohnaɓe tedduɓe fof sohnaɓe leerɓe fof ko neno wiyataɓe ku lëndam nag bu ma la o wi kala noon mo leerani mum sobo wiyanma nene o hay tan wiidemo nene saabu ko neniraɗo leerɗo tan o jogui ñëpp xam nañ duma ko def mukk nga tuddee mama rek kala mo wi nene ko leer wi kala mo leerani wiyata ɗum nene sañ naa ko te noonu lay def wi ko noon ni o waɗata te on suusi ɗum wadde ñun lépp xam nañ nu muy joxe lépp xam nañ lu ko lal su ko defee rek yo wadde yo Allah wallu en yo Allah timmina anniyaji fof xam naa sax yo wiɗani ni yewtere nde hirden ni saabu wuuro ngona way organisation gonɗo hen fof su ko defee rek na ma ko digle woon ca wi wadde honno wirno ni toon to Medina Cheikh e canki o haala ɗum dayiratu iman Saint-Louis wi sen kaldiri yewade feere ha yimɓe seɗa jaɗɗuto yimɓe feere garden rewɓe ha kaljira yo rewɓe gardo ha kaljiro saabu nelaɗo ni hono wiide nayi nde ko mettu metti o foof yo worɓe tan tindum kono rewɓe e suwaɓe ortinɗum wadde sen gardiri seɗen dutto yen mbaɗa feere rewɓe jaaha ha kaljira
en wadɓe en puɗɗon dutade defee ñoom ñoo war a mujj ci xare sabu ko gorko foti waddade wolde beneen bi ci des wi gelel kettini ngel rek rendez-vous obo hokka yimɓe fof rendez-vous man rendez-vous rek ci démb maa ngi koy wax ko ci démb ne xam naa wi heccanki omo haalnum o wi omo anndi sahaaji ma won naɗɗe en suudu mum ɓurɗo wi ewa yo Allah dandu men LC wi a LCD ko jamma tan yiɗana mum Allah ne anndi cette fois ci maa ngi leen di holla laawol mon hokka yimɓe fof rendez-vous to Ndar xam naa bu ma nee Ndar nag ko wi so wi Ndar noon hewɓe ene cikka ko Médina Cheikh wi ala wi to mbaɗante le 20 ko toon adin gammude hitande ujunnaji ɗiɗi e jeegom hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi to sor 15 métres kon nag bii di ñëw waaye wonno laawol ko Ndar naaɓe jonta Ndar naaɓe jonta to ɗum bedde 15 métres ko toon adi wadde gammu hitande ujunnaji ɗiɗi e jeegom demal galle o mo ganduɗa hono ma on président Cheikh Amadou Ba ko toon waɗi gammu hitande ujunnaji ɗiɗi e jeegom hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi gammu hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati ko fayde tooɗo Angleterre kono gammu makko gadiɗo o yaratno e duuɓi nogas e tati avril lewru seeɗa 10 avril ko toon noon waɗi ɗum samedi 20 août ko toon o noddi yimɓe fof Allahu Nurullahi ne jangge toon ha yimɓe fof ganda yanoɓe garte yo Allah timmin anniyaji fof yo Allah aynu yo Allah addu cellal yo Allah addu judde balɗe yo Allah ɓeydu en e fannuji fof yo Allah dandan men pellital men dandan men andore men ko suudi e ko feeñi barke nelaɗo sallallahu alaihi wasallam barke Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu janggen Fatiha balen haaji fof gudiren ɗum salatul Fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين